bandiraɓe musidɓe tedduɓe jeeɓiyanko bayaw Pindi TV to mbawɗon wondira mbawɗon wonirde eɓe mbawɗon wondirde min calmini min juri min ñaguimo duwaw min mbi so tawi ko jaam tan finni toon aadi bila aadi saladade ɓuri firtude on aadi e Pindi TV addan noon ko sifa e kelegaɗen jandi leydi Sénégal hanki ko Aissata Ndiaye hande ko bamma ko Moussa Niang en calmini ɓen kala yiiɓiyankoɓe men tawteɓe nder johli dunde Baba Daba hande jayndeji leydi Sénégal e kuuɓal garti koye jencude ɗiɗon sumgoji sarɗiyankoɓe juɓɓinnoɗe ñande 31 lewru juillet 2022 kamɓe kala ko hen ɓe gartindi ɗon jencude ene tawa nder kellegaɗe ne jeydi leydi Sénégal ko noon tigi jayde enquête ko kayre tigi gudditirtan ɓe garti koye alhaali ɗiɗon sumgoji 31 lewru juillet ɓe mbi ko dañani jencude kono kay kala kawtal holko dañi Benno Bokk Yakar 62 député ɗum tigi woni ko joɗanteɓe ndiɗon suudu sardiji wona ɗum ko on coalition Yewwi Askan Wi jañi ko 56 56 député Wallu Sénégal mo maître Abdoulaye Wade dañi ko 24 député Pape Djibril Fall ari ɓe tattabo e dañde tigi ganduɗa kay on siège mum to assemblée nationale 3e wondude 56 ujunere pawɗi temetete tati ɗum ko wiite ganduɗa ko kartal o dañi ar Sénégal e bokko guis moni foof dañi siège mum kamɓe kala haɓene jooɗoto to assemblée nationale leydi Sénégal eɓe mbi ko ganduɗa ko wawi jangguede e on ganduɗa tigui scrutin mo 31 juillet assemblée nationale très instable wi noon ko jayniyankoɓe enquête ƴettu jayde Vox Populi ɓe mbi ko ganduɗa kay majoritaire avec 82 sièges Benno Bokk Yakar talonné par Yewwi Askan Wi wini ko jeyniyankoɓe Vox Populi Wallu Sénégal e nogas e nayyi ɗin député ji ɗi jogui on ganduɗa kay Wallu Sénégal e Yewwi Askan Wi walla wiyen intercoalition Yewwi Wallu dañi tigui ko 80 sièges wadde mbiyen ko ɗiɗi tigui woni hakkude mabɓe ɗeɗon carte mo ganduɗa tigui Pape Diop Pape Djibril Fall e Ceerno Alassane Sall ɓen tigi ganduɗa ko mbawi wadde bascule ɗiɗon sumgoji walla mbiyenna mbawi tigi ganduɗa ko yerɓinde ɗiɗon sumgoji dillina on majorité mo Benno Bokk Yakar dañi so tawi de ɗiɗon siège uji tati mbawi tigi artirde e mabɓe résultat provisoire élection législative 31 juillet wona ɗum koye nder ndeɗon jeyde Vox Populi eɗen coyno natal on debbo hoorejo o liste nationale mo Benno Bokk Yakar Mimi Touré ene wayno ɓe mbi ko weltade tigi feñete yesso oɗon debbo nous l'avons dit nous l'avons fait une victoire sans bavure wini ko Mimi Touré e nder goɗon hello jeewo ndeɗon jayde Vox Populi ɓe kalini ɗum kono kay ɓe mbaɗi ɗum goɗɗo mo weltaki mawɗani zibilé ko Déthié Fall Ousmane Sonko e ɓen kala ganduɗa tawateɓe e ngal ɗon kawtal Yewwi Wallu ɓe mbi ko tout résultat proclamé par la CNRV n'engage par l'intercoalition heno wayno kamɓe tigui ɓe jaadani hen e alhaali tigui on ndinne jencude ɓe ganduɗa tigui ɓayyinama e ummade on commission nationale de recensement des votes yuɓinmi ɗum hanki to cour d'appel cour de justice palais de justice mo Dakar ɓe mbi ko les Sénégalais ne sont pas prêts à accepter la confiscation de leur suffrage wi noon ko Déthié Fall e nder goɗon hello jeyde Vox Populi l'observateur nde Youssou Madjiguène arti tigui koye ɓeɗon toɗɗaɓe yo jooɗo oɗon opposition ganduɗa tigui leydi Sénégal ɓen heɓɓe fartaŋe wonde député ji ene wayno kamɓe kala walla mbiyen yogue mabɓe jeynenkoɓe l'observateur keeɓi tigui yewtidde mabɓe andude tigui holno ɓe guurdi on bela walla holno ɓe guurdi on kabaru caggal tigui tewede ɓe 50e position walla tawde ɓe ganduɗa ko tolno cabantati hewɓe ɓe jakoronoki heɓɓe fartaŋe tigui filede ngollon lefol horma ɗum tigui ko wiite député ɓe ko l'histoire des inconnus de nouveaux visages de Yewwi jeenayo mabɓe ɗon ɓe ganduɗa ganda ke kaɗon landa dawrugol leydi Sénégal walla mbiyen ngal ɗon dingral waɗi ɓe investir e oɗon liste suppléant ɓe garti tigui wadde e haltude on surprise walla mbiyen belam moɓe keeɓi kona ɗum ko gorɗo mo kuni mum tawte nder neɗon jayde ko on meɗo wonde jagorɗo kuɓɓam président Macky Sall meɗo wonde jagorɗo ministre des énergies o wiyete ko Ceerno Alassane Sall o wi ko mayata koye nder oɗon opposition hay goto yitama mo yalta oɗon opposition tas wi que je reste ancré dans l'opposition ɗiɗon ko kongi makko kanko Ceerno Alassane Sall les Échos arti tigui e ganduɗa ko cifodiral Benno Bokk Yakar ɗum ko waɗa hanki to alhaali palais de justice on ganduɗa te nguɗon gomu CNRV commission nationale de recensement des votes on publication ndin jencuri sumgoji ganduɗa ko législative leydi Sénégal ɓe ko intercoalition Yewwi Wallu kañum tigui ganduɗa ko dañi 30 député waɗi men ko député ji ɗiɗi goni hakkude mabɓe ɗon noon e oɗo saaha ɓe mbi ko ganduɗa ko bokko guis ar Sénégal wondude Pape Djibril Fall ko kañumen tigui mbawi wadde bascule ɗiɗon sumgoji mbawi tigui yerɓinde ɗum no hani
ni Aminata Touré woni Mimi o wi ko c'est une victoire nette et sans bavure ala ko jilbi e ngulɗon polgu ngulɗo poli wini ko oɗon debbo helo joɓo ndeɗon jayde e ganduɗa ko les échos kona ɗum ko ɓe garti ngalɗon cifodiral leydi Sénégal e ndeɗon fedde ganduɗa tigui rebelaɓe toto Casamance on mouvement des forces démocratiques de la Casamance ɓe mbi ko sifama gam jottodiral jamma kono kay joƴƴinde ganduɗa ko ɗeɗon kutorde joƴƴine tigui ganduɗa ko ɗiɗon pétillaji jaam arta toto diwan worgol leydi Sénégal woni le sud ene wayno ɓe garti hen ɓe mbi ko deux séries de modalité e oɗon alhaali gam jaam arta toon kono kay yuɓɓinɓe hen peele jokkere enam ko oɗon amiral Papa Farba Sara ɓe mbi ko kañum tigui ɓorni ɗeɗon paɗe gam kay maslaha gam jaam duumi toon ɗum saabi jani ko ɓe les échos mbima ko le négociateur goɗɗo mo ganduɗa tigui teskama hen kono waɗi hen golle paydinde ko on mo ganduɗa tigui hoorejo Guinée Bissau woni Oumaro Sissoko Ambalo kañum ne tigui arti ene wadde golle paydinde e oɗon centre Henri Durand e nder tigui ganduɗa ko ɗeɗon peeje ɗe ɓe pecci gam kay jaam arta toon no hannirni jayde besbi le jour arti ko yala haali oɗon élection législative ɓe mbi ko le temps des manœuvres on majorité gam Benno Bokk Yaakaar yeewi wallu waɗi refusé ganduɗa tigui sifde ɗiɗon PV ji résultat ɗi noon ɓe calima noon ganduɗa ko signinde e ko wiite ɗiɗon procès verbaux ene wayno ɓe garti hen hannini jaynekoɓe besbi le jour mbi ko scénario des alliances parlementaires à devancé par PDF Papa Djibril Fall ngol woni gaddanol en yaha kono kay kañum daɗi Ceerno Alassane Sall en docteur Abdourahmane Diouf en Pape Djibril Fall ari ɓe dow caggal ɗum noon e nder neɗon jayde ne tawi hen tawi natal Sitor Ndour on mo ganduɗa ko meeɗi wonde jagorɗo e nder leydi Sénégal kono de ganduɗa ko viol présumé e on mo ganduɗa ko liggotno koye nder galle makko Sitor Ndour noon nena tawi nder dumbiru taw kay koye yamirore walla mbiyanna taw kay koye décision on juge du deuxième cabinet ko kañum tigui waɗimo ganduɗa ko waɗimo envoyé en prison kanko oɗon Sitor Ndour ɗum ko viol mo tuuma e ngel ɗon cuulel joni ngel duuɓi sappo e jeeɗiɗi walla sappo e jeegom besbi le jour ha joni arti ngal ɗon cifodiral accord de paix hakkude MFDC e nguɗon laamu leydi Sénégal taw kay ɗum sifa koto to ganduɗa ko lamorgo Guinée Bissau ene wayno ko toon tigui woni ɗo sifa ambalo ɓe mbi ko Demin le Makia e gatti hen eɗen peele jokkere en nam ɗew yeeɓi kanko tigui on hoorejo Guinée Bissau woni Oumaro Sissoko Ambalo ene tawi nder neɗon jayni ɓe mbi ko César Atoute Bediat kañum tigui ene wonde oɗon délégation gam kay yettade toon oɗon délégation yanoɓe to Bissau César Atoute Bediat omo jeeya e mabɓe kanko tigui ganduɗa ko kiftinaɗo e alhaali on mouvement MFDC kono kay oɗon MFDC tawama to Kanosa ɓe mbi ko Salif Sadio e nder ɗum ɗon fof hollo battane oɗon gorko ɗum ne tawi nde hellude ha tataɓo kono hello mabɓe tataɓo ɓuuri tentude hen ko ala haali Yahambay eɓen liggotoɓe nder ndeɗon jayri le soleil ene way noon to ɗo koko hulɓini koko hanni koko metti tigui e nder ndeɗon jayni guedir le soleil saabu yidde mabɓe kamɓe tigui yoge jayni en koɓe tewteɓe toon ko yo ya kanko yahamden nde mbayye hene way noon ko haala tigui tewte tan kono kay e seppo musgo saabu tigui ɗiɗon boɗeji ɓe ɓorni gam kay hollirde mettere mabɓe ɗum noon e nder ndeɗon jayde besbi le jour le quotidien e Madiambal Diagne jilli ko toto diwan mo Casamance accord de paix et dépôt des armes ganda ko jam duumiɗo kono kay joƴƴinde ɗiɗon pételaji mbiye kokkodiren juuɗe ko enen ndendi Sénégal ɗum de woni ɗeɗon pele dogoteɗe ɓe mbi ko les bases de la paix holko foti sakkade kono kay holko foti tentinde sembitina oɗon ganda tigui jam jiɗaɗo toto Casamance Bissau yatiran caggal sabuni lombi gam wonde médiation hakkude état sénégalaise et oɗon mouvement des forces démocratiques de la Casamance wona ɗum ko ɓe garti oɗon contrôle mo assemblée nationale ɓe mbi ko qui cherche sa voix ganda tigui ben Pape Djibril Fallen wala bien Ar Sénégal Papa Thierno Alassane Sall holliti iwata kañum en der ordon opposition Pape Djibril Fall bele ma tawtemo walla wallu Sénégal tawtemo pourquoi pas en politique tout est permis tout est possible ɗum tigui tawte ɗon ɓe mbi ko démission ngaji kewɗi teskama e ɓeɗon jeynen koɓe le soleil kono kay hewɓe mabɓe paama juuɗe ɗum ko caggal ngoɗon seppo ngom mbaɗi wasde yonnude onon Yaham Mbaye en tawi hello sappo e ɗiɗi ndeɗon jeyde le quotidien Sitor Ndour à Sitor wini ko jaynen ko le quotidien ko wara ɗum ko jande las e oɗon mouvement des forces démocratiques de la Casamance ɓe wi ko dépose les armes ɓe joƴini tigui ɗeɗon kuto ɗum ko guilni 1982 hirano ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e ɗiɗi jaggodiral mabɓe tigui e ganduɗa ko laamu leydi Sénégal yidde tigui heeɓe jeytare mabɓe kono joni ene wayno ene wawi heeɓe on paix définitive to diwan mo Casamance caggal kanna on koore ganduɗa kay nguɗon gomum wonɗa tigui
Siri Ali Ba horejo commission nationale de recensement des votes on mo gonda ko kongi mum teska hanki kikido to palais de justice mo Dakar arde tigi ba yende di résultat provisoire des élections législatives be ko Benno remporte le scrutin kono Benno Bokk Yaakaar hebi 82 sièges Yewwi Askan Wi hebi 56 sièges Wallu Sénégal 24 sièges Thierno Alassane Sall kanyum hebi tigi siège Pape Djibril Fall hebi oron xorma onude tigi Pape Diop ko kanyum tigi jogi oɗon haali kala e oɗo saaha janden koɓe libération ɓe gatti koye révélation e oɗon gestion mo secteur ɓen tambi ɓe alhaali tigui oɗon train ganduɗa ko train express régional woni terre ene wayi noon caɗele teske toon on ingénieur de réseau noté positivement par ces deux ménagères ene wayno ɓeɗon tigui ganduɗa ko kollitiya on ingénieur de réseau ganduɗa ko riwira taw kay koye amde guiɗali kono kay riwiraka taw kay ganduɗa wonko bunni toon walla wonko fewnani toon no foti ɗum fewnirde ene wayno teskam hen gestion nébuleuse e ko way noon déraillement général e nder oɗon secteur ɗum tigi woni ko addi jani koɓe ganduɗa ko libération wi ko Sitor Ndour a waɗi erreur Sitor Ndour a fotani ɗum wadde Sitor Ndour a juumi a fuujima wini ko jayne koɓe libération Sitor Ndour ene tawi nder prison kane hellodiremo nde ɗon jayde ganduɗa ko libération kono goɗɗo tawetede nder prison ko on mo ganduɗa tigui coordinateur mouvement kacca Ousmane Diagne ko kañum tigui tawete nder dumbirdu mouvement kacca on gorko ene wayno faamo jungo kanko tigui gardunoɗo nde ɗon fedde jaydi stade ari koye natal ɗen baroje gendiji leydi Sénégal ɓe mbi ko ɗo saison ne jogori tigui hulɓinade kono kayne jogori musde mabɓe seeɗe kamɓe tigui Sénégal eɓe taweteɓe to Ligue 1 française ko wayno ganduɗa kay on Alfred Gomis Abdou Diallo Idrissa Gana Gueye Bamba Dieng ɗo tigui ɗo ganduɗa kay kamɓe kala ɓe ngala ganduɗa tigui temps de jeu ha tenti Idrissa Gana Gueye beele mo wasa oɗon place makko on milieu terrain mo andira saabu Abdou Diallo en teskima tigui guila Gomes ari kañum tigui ganduɗa ko nina fa ban ene wayno ganduɗa ko on mo Mamadou Bamba Dieng hay so tawi waɗi no saison mantinire hitande ɓe ɗum nde ene wayno oɗo saha ɗeɗon potini mabɓe tigui ganduɗa ko keblogol omo tawe nder oɗon ban kono ɗum ko ɓe gaddi natal Saliou Ciss janggo makko kono kay holkoluɓaji ɓeɗo yidde ko OM droit o bi Saliou Ciss ko toon tigui wonte waɗi visé hande noon Sadio Mané hakkude mum en tant que francophone beele mo lomto Robert Lewandowski ɗum nde oɗon gorko fayi FC Barcelone bandira musidɓe tedduɓe oɗum tigui woni ko tawete kelle gadane jaade leydi Sénégal e oɗo subaka aljuma ganduɗa tigui joyi lewru août 2022 en beltinima kamɓe kala kono kay kamɓe kala yuɓɓinoɓe ko weltanade jarnade ɓesgu Sénégal e ɗiɗon sumgoji jeyaɗi taw koye alda e tana sumgoji baɗɗi taw koye alda e musiba kono koye sumgoji teskaɗi taw koye wondani e ƴiƴam ko ɗum woni maturité esprit de dépassement esprit de maturité kono kay esprit de citoyenneté goto kala yeehi juɓɓini on devoir mum civique arti nder galleji mum ɗum woni koye ñalawma subaka dimanche walla kikide dimanche nde arti sabbima ha hande hanki alkamisa gam kay heɓtade ɗino résultat ji wadde en beltinimameɓe oɗon esprit de dépassement kono kay oɗon grandeur saabu en gandi ɓesgu Sénégal teskanom ko heewi ɗiɗon sumgoji beele ɗi diwtete walla ala walla ni walla ala kono foof de waade noon fata barakalla teskamen deere e oɗon scrutin eɗen ñagui tigui ko heddi ko wona deere haalaji cottumami wonko jarani saabu ganduɗa ko waɗanno woɗi ko jomiraɗo windanno windi ɗiɗon sumgoji ganduɗa tigui polannoɗo pooli gonde ɓerɗe ɓesgu Sénégal walla mbiyen on mo jomiraɗo hokki polgu kañum ne fooli walla mbiyen ɓurɗo hewde siège kañum yo jogore jaam kono kay wona ko naftar ɓesgu Sénégal wona assemblée ganduɗa kay de rupture wona assemblée mo ganduɗa tigui ma wota fewjude walla mbiyen ma wot fewnande Sénégal ko ganduɗa tigui janggo ne wasore ko ganduɗa tigui janggo inde mum majjata ko ganduɗa ko golle tabitoɗe kono kay ko golle ɗe ganduɗa tigui génération ngaji gariyoji kañumen ma tumno hen gam gollo ko ɗum tigui yimmin jilto oɗon député ko oɗon satɗiyanke wonimo ɓesgu Sénégal yilto donc eɗen mbiɓe ganduɗa ko assemblée nationale nanɗon ɓesgu Sénégal nanɗon vote nanɗon eko wayno nanɗon yoɓe mbatto haqqillaji no fewi ɓe ganda tigui ko desdal yoɓe mbatto haqqillaji ɓe ganda tigui ganduɗa ko hoolare yoɓe mbatto haqqillaji ɓe ganda tigui ɓesgu Sénégal kala nena daraɓe ɓesgu Sénégal kala ene sabbe mabɓe gam kay ɓe guitte ganduɗa ko jokli heegue donc kono ɗeɗon caɗele foof leydi Sénégal ɓe mbawa tigui yoltude wona saɗede ɓe mbawa tigui ganduɗa ko gollanade leydi Sénégal gam woɗɓe ɓe so gari ganda député rôle mum ko gollade rôle mum ganduɗa tigui ko sembude gam daranade saabu ɗeɗon carton kokkira ɗum mere wadde gollanɗe ɓesgu Sénégal gam ɓe jii gartam ɓesgu Sénégal ine tampi so wiyama ɓesgu Sénégal ine tampi ma on gandu hongu tampi holto ngu tampiri ñalloɓe nder guesse ganduɗa tigui ñalloɓe e pundi
ñalloɓe poussière ñalloɓe jeereji ñalloɓe luumaji rewɓe e worɓe ñalloɓe tefade ñalloɓe ganduɗa tigi heege ɗon ko kono meeɗa hulde hay saha goto meeɗa yaltirde caggal hay saha goto meeɗa tigi woytade hay saha goto kala nde woota ari jaaha mbaɗiya devoir mon de citoyenneté wadde mbiyen jurmoɗen ɓe jurmoɗeɓe onon ganduɗa tigi joguiɓe nguɗon laamu saabu koɓe golliɓe son kaali haala élevage haɓeɗe gollono hannirtini son kaali haala awo haɓeɗe gewno hannirtini son kaali haala ganduɗa tigi ndema haala mum haalaka ndewon ko guese maaro kewɗe maaji ɓe pucciri kamɓe joɓat gasoil kamɓe joɓat koye mabɓe engrais kamɓe joɓat koye mabɓe campagne eko waynon ballal sen wuuri kamɓe mi jeyani balleɓe haɓe cohli ballal nde wonnoon son mbi ko ndema wawi ƴellide leydi mata ndema ka ganduɗa ko haari ko Sine Saloum mata ndema ka haari koye guerte mata ndema ka wodane maaro saabu oɗon gandi hande so wiyama Sénégal kala yiya seppo les 90% walla les 80% e seppoji badɗo foof goyto ko guura ɗiɗon cogguli ƴellitiɗi wadde ballen ɓe maaji nan toon ndiyam nan toon no hannirta ni aɓe jogui leyɗel no hannirta ni puccire guese ɗe haɓe jiiɗi gollade ɓe gona fiñaji kono kadi haɓe cuusi haɓe jogui ngalɗon cuusal haɓe jogui ngalɗon jamragal haɓe jogui ganduɗa ko ngalɗon kattal kono haɓe jogui ngalɗon gandal balleɓe so wiyama noon ganduɗa tigui somi haali ɓeɗon to gurmi to gendi ɓuuri gowadi to coynitema hayyo waɗa ko toon kalami par ce que mboɗo andi koɓe guuri mboɗo andi tigui ganduɗa ko tawete toon kono wona ɗum ko haɓe cohli désenclavement par ce que développement wawa arde en tant que laabi ɗi moƴƴani développement wawa arde en tant que laabi pewna saabu ndungu so towi jomum mbiya min mbawa yaade alandi ganduɗo ko bonano boni saabu so tawi no ganduɗa ko jomum foti yaade jeeren nawde maaroji mum eko way noon ene foti yaade wuuro wawa yaade donc nag oɗon gandi holto saɗet wawa ɓennude ɗum noon foti gasde nder leydi Sénégal ɓen tigui woyoɓe kuɓɓam woni woyoɓe électricité ɓe balleɓe keeɓa kuɓɓam saabu leydi Sénégal ene wayno tollimo ganduɗa ko l'électrification rurale ASER ene foti ganduɗa tigui wottude ɓille waɗa électrifier toute la zone ou bien toutes les zones ruraux ɗi ganduɗa ko jalte ɗamno ndeɗon niɓere ɓuusan fowru soit mumen ganduɗa so nangue muri cuusa fijoyde eko waynon ya une tristesse ya une obscurité ɗum noon foti iwde ha laaɓa balleɓe noɓe jaltire ganduɗa ko ngalɗon basal balleɓe noɓe jaltire ganduɗa ko ɗeɗon caɗele saabu hande kala kokkuɗon kartal mum wonko ɗeminema donc nak ɓe kokki on carte mabɓe kamɓe kala ko ɗeminare ɓe jogui moon oto coyne jikke woto coyne jikke balleɓe haɓe cohli ballal nde wonon awo nan toon awo ngo noon waɗaka mettre en valeur holko wiya mettre en valeur sa wiyama awo leydi Sénégal cikara hola petite côte cikara ɗo e Dakar tan routamma fama Saint-Louis Guet Ndar arti ha ɗon mais pourquoi pas oɗon OMVS ene jeeyno hen awo ndema e gaynaka ene jeeya ganduɗa tigui ɗiɗon projet ji OMVS mais ha joni ganduɗa ko ndema jaafoɗon wona ndema ganduɗa ko awo yiyaka ene waɗa mettre en valeur walla yiyaka ene sembitina ene walla e nder tigui ganduɗa ko ngoɗon fongo maayo Sénégal wadde aɓe cohli ballal oɗon vallée irrigation mum e ndema mum e aw mum e gaynaka mum balleɓe ɓe guitta basal ha laaɓa e onon saaha e darɓe cohlama mais pourquoi pas ɗeɗon tomate demeteɗe Espagne oɗon tomate ene wawi wonede remede Fouta oɗon makka o céréal biɗen hande ne ummo Ukraine on céréal ne wawi ummade e nder leydi ndi mais pourquoi pas mais ko ha joni ɓe balla soɓe ballama ngalɗon basal ma yo jaafoɗon haala ka heewi ɗo e haalirde nde ɗo e ganduɗa tigui aya habride Fini TV wonno ɗon ko gorko mo Garli Moussa Nia to karallagal to wonno toon ko Ali Fall ko arde seeɗa jubbande on kono kadi jaafoɗon so tawi haala ka waɗi perguité c'est juste ko enen ndendi leydi alay saago mbajodiren hay so tawi komi suka e moon alay saago ganduɗa ko gustodiren ɗiɗon miijoji fa tabarakallah juma moubarak kono au passage en duwnima oɗon famille kala ganduɗa ko o Mbolo Birane famille mo o waɗa bere e ganduɗa ko duttugol yummen Khady Gueye Yaya ganduɗa tigui ko hande o tigui woni ɗo arat ɗo e Dakar wirnede janggo to Guénale Thiaroye jinnoɗen ko sinnoɗen kono kay ganduɗa ko cembuɗo Al Imran e kuuɓal ganduɗa ko kañum kala neldimo duwaw kono yo Allah watton foftorde makko mayde guiɗo hatta guiɗo kono manan didorno kañumne ceddago mum holliri kono kay o holli ganduɗa ko jamragal mum e ngalɗon diniyankagal mum e mbi ko yo Allah yurmomo yafomo Allah harnamo aljanna waɗamo to wonno mayɓe malaɓe yew o ganduɗa ko Fatimata Bintou Ya Rasulullah won jati ko makko Allahumma fir laha warhamha fa tabarakallah Ali Fall to karallagal Moussa Nia ɗo e haalirde bandira musidɓe tedduɓe yo Allah hokken yiiɗe altine Allah jarama on jarama